Kala woni duuɗi kewɗi e nder hitaande he, koye on jamma mana ñaawal he, jamma mana Laylatul Qadri, kala kene keɓa e nder hitaande, haa hitaande maaya, koye on jamma ñaawal he, gila e arzugaaji, e jogoɗo mana dañde, e jogoɗo mana maayɓe, fof mana koye on jamma mana ñaawal he. Amran mana ko yamiroore, min indina, ummoriinde mana to amen. Inna minen kunna min laari mursilina. Minen ndi mana ko min nelaaɓe nelooɓe, ko min nelaaɓe, ko min nelooɓe mana nelaaɓe. Fewde mana leƴƴi ɗi. Inna minen kunna min laari mursilina, ko min nelooɓe, mana hono nelaaɓe. Fewde mana yimɓe. Rahmatan, sabu mana yurmeende. Min rabbika, ummoriinde mana to joome. So tawi Allah nela mana nelaaɓe fewde mana yimɓe, ko yurmeende Allah, Allah ne yiɗi ma, Allah ne yurmo mana yimɓe ɓe. Mbele yimɓe mana ne njaɓa nelaaɓe. So ɓe njaɓi mana nelaaɓe, e on sa ɓe naata mana aljanna. Innahu no Allah, huwa samiu, kanko woni nanoowo mana konngol mon, al alimu, ganndo mana golleeji mon. Rabbu samawati wal ardi, kanko Allah woni jeyɗo asama, woni jeyi mana leyɗeele. Wa ma baynahuma, e ko woni mana hakkunde leydi e asman. Ko kanko gooto woni mana jeyɗo ɗum. In kuntum, so tawi on laatiima, muqinina, oɗon gonɗini Allah. Paame ko Allah gooto woni jeyɗo. Allah de hay gooto mana renndaani. Bisimilla. Jamma haarano noon. Jamma haarano, kañum ko Jooni accama. Mawɓe nden gandal ala. Aadaji. Jamma mana Laylatul mana Qadri, kala kene jogori kewɗe mana hitaande. Walla wiyama jamma 15 mana yaawa. Kala kene jogori kewɗe mana hitaande he, koye on jamma mana ñaawate. Ma woni jamma Laylatul Qadri, walla jamma 15 mana yaawa. Ko hakkunde ɗiɗo mana jammaaji ɗiɗi. Kono jamma haarande mana ala heen. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون. O wi la ilaha, deweteeɗo alaa e goonga illa hu, so wonaa Allah. Yuhyi, kanko woni maana guurno, o yumiitu, kanko woni maana baro. Wa rabbukum, kanko woni jeyɗo on. Wa rabbu abaikumul awwalina, kanko woni maana jeyɗo baabiraaɓe mon maana adinooɓe. Allah maana tagi on, kanko maana jeyi on. Hay gooto o renndaani kanko Allah. Wadde so tawi maana oɗon ndewa, ndewe Allah maana jeyɗo on o. Mbaason rewde maana sanamuuji. Bal ɗaccu hum no kamɓe maana yedduɓe Allah. Fi shakkin, haɓe sikkitaade maana ñalawma darnge. Yal'abuuna, ɓe pijino. Fartaqib, maana tommono ɓe an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Yawma ta'ti samaa'u, ñande asmaana o maana ari. Bi dukhaanin mubiin. On wayno cuuɗki maana peeñki. Ñande ñalawma darnge maana ari. Walla wiyaama maana Allah addiino maɓɓe maana heege. Kamɓe maana Quraysiyankooɓe, haa gooto e maɓɓe so hoyni maana asmaana o, sikka maana o cuuɗki maana woni asmaana he, sabu sattude maana heege. On firo maana ne wi noon, firo wongo ngo maana wi yawma ta'ti samaa'u, ñande asmaana o ari bi dukhaanin mubiin. On wayno cuuɗki maana peeñki, woni maana ñalawma maana darnge. Yaghsha nnaas, ene hippa yimɓe on ñalawma, ene hippa maana yimɓe e oɗon maana ñalawma darnga. Haza, e on sa'i mbino kamɓe heefereɓe. Haza, ɗum ɗo azabun maana ko lepte, alimun maana musde. Ɓe mbiya, rabbana, joomi amin, iksif anna al azaba. Maana huncu ga amin, maana ɗeɗo lepte, inna no minen muminuna, minen de maana min jaɓi Allah. So on jaɓi Allah e oɗo saha, on ngona maana jaɓanteeɓe. So tawi oɗon jaɓanno Allah, jaɓanɗon Allah ko gila to aduna to. Kono so tawi on jaɓani Allah gila to aduna, haa on ngari maana to laakara, on mbi oɗon jaɓa Allah, on ngona maana jaɓanteeɓe. Ɗum woni anna lahumu zikre. Holno woodiranta ɓe maana waacaade, maana saha, maana jippugol lepte. So tawi on jaɓani Allah haa lepte Allah ngare dow mooɗon. Hay sinno on mbi maana oɗon jaɓa Allah, ɗon saha on ngona maana jaɓanteeɓe. Walaqad ja'ahum, wallahi maana addiino maɓɓe rasulun maana nelaaɗo, mubinun maana peeñɗo, nelaaɗo maana biyeteeɗo Muhammadu. On de maana ariino maɓɓe, addini ɓe dalillaaji maana peeñɗi. Kono summa tawallaw anhu, ɓe ɗuurni ga maana Muhammadu, wa qaalu, ɓe mbi muallamun, kanko de maana ko jannginaaɗo oɗo Qur'aana. Allah wi lisaanu alladhi yulhiduuna ilayhi a'jamiyyun, wa hadha lisaanun arabiyyun mubin. Ɓe mbi maana Muhammadu ko jannguɗo oɗo Qur'aana. Waaji gooto gooto ne wonno e nder maana Madina. On maana faami wonno koye diine maana Isa. On maana ko bayɗo maana wonno. Annabi sallallahu alayhi wa sallam en jooɗotono maana sara makko. Ɓe mbatti maana wiide ko on woni maana janngino maana Muhammad. Wono qaalu, mbi mo Allah mun kanko de ko jannginaɗo oɗo Qur'aana. Majnunun walla ko kangaɗo. O tawi tan o janngina ko haalata ko, wadde majnunun maana ko kangaɗo. Allah wi, "Inna ana minen kasiful adabi." No tawi maana min kunci maana lepte ɗe. Qalilan maana seeɗa, innakum onon aiduna oɗon payi maana ruttaade e kefaragal mon. Sen mbaɗi maana lepte ɗe maana koye aduna. So tawi maana lepte ɗe maana koye aduna. So tawi maana Allah hunci maana lepte ɗe maana e oɗo aduna. Koye caggal maana dumunno seeɗa. Ɓe ndutto kadi maana e kefaragal maɓɓe. Ɓe ndutto maana candallagal maɓɓe. Kono yawma nabdisul badsatal kubra. Yana min jawli maana jawlante maana mawnde. Kono ñalawma maana Badri. Inna ana minen muntaqimuna. On ñalawma de hamin payi maana yoftaade e dow kala maana jeddunoɗo Allah. Walaqad fatanna, wallahi goonga maana min pinnini. Qablahum maana ko adiiɓe. Min jarribima maana ko adiiɓe qawma Fir'auna. Kono yimɓe maana Fir'auna. Ɓe de maana min jarribima ɗumen. Min nela e maɓɓe maana Musa. Adde e maɓɓe maana a faami jarrabuyeji maana kewɗi. Wa ja'ahum, arino maɓɓe rasulun maana nelaɗo biyeteɗo maana Musa karimun tedduɗo maana e bangge Allah. Musa maana wiyeni ɓe, "An addu ilayya ibadallahi." Totte maana fewde am jeyaɓe Allah ɓe. Walla an addu ilayya ibadillahi. An addu ilayya, totte maana fewde am ibadallahi, jeyaɓe Allah. Maana gonɗini Allah. Gaɗe maana jaɓe Allah, gonɗini Allah. Inni min lakum, wonande on rasulun ko mi nelaɗo. Aminun maana kolaɗo. Min de maana ko mi nelaɗo Allah maana kolaɗo. An addu ilayya. Totte maana fewde am. Kono limanagal moɗon jaɓe Allah, gonɗini Allah. Ibadallahi, jeyaɓe Allah. Inni min lakum, wonande on rasulun ko mi nelaɗo. Aminun maana kolaɗo. Walla ta'alu ala Allahi. Oɗo mawnikinde maana e dow Allah. Oɗo mawnikine e dow maana rewde Allah. Inni min atikum, mi addini on. Bi sultanin maana e hujja mubinin maana peeño. Mi addini on dalil maana laaɓɗo ceerno. Wona tindina wonde ko mi nelaɗo Allah. Mi holli on maana nduɗo sawru. So mi fii sawru ndu maana leydi wonta maana ngawla. So mi dani junngam maana les naafiki am. Junngo o maana ranwatal ɗum ɗon nde maana kawi sayi. Maana gummoriɗi maana to Allah. Wa dalillaji laaɓi gummi to Allah. Wa inni min urtu bi rabbi wa rabbikum. On sa nden Musa waaji maɓɓe ɓe, ɓe caɗi maana jaɓde. On sa kanko maana Fir'auna. O bakkani maana Musa. O wi ma war maana Musa kanko Fir'auna. On sa Musa wi, "Wa inni min urtu bi rabbi wa rabbikum." Min de mboɗo mooli on Allah jeyɗum maana jey on. An tarjumuni maana ne dajmotonmi. E piɗomi maana kaaƴe hami maaya. Wa in lam tu'minu li, so tawi maana on gonɗinani mi, fa ataziluni, gacce kam, so tawi kam maana on jaɓani ko kalmi ko. Fa ataziluni, gacce kam mbason maana warde mi. Wa da'aw rabbahum. Wa alla ta'alu ala Allahi. Ɓe mbasoɗon mawnikinaade maana e dow Allah. Mbason mawnikinaade maana e rewde Allah. Inni min atikum, mi addini on bi sultanin maana e hujja. Mubinin maana peeño. Wa inni min, so tawi on mbi maana oɗon mbarami. Wa inni min urtu bi rabbi. Mboɗo mooli Allah maana jeyɗomi. Wa rabbikum maana jey on. An tarjumuni, dajmotonmi. Wa in lam tu'minu li, so tawi on gonɗinani mi, fa ataziluni, gacce kam mbason maana warde mi. Wa da'a rabbu, noddi maana joomi mum kanko maana Musa. O wiyani Allah, anna haula, ayno ɓeɗo, qawmun, ko yimɓe mujrimuna, hefereɓe. Musa, kanko Musa o ñaagi Allah. Yo Allah dannu e bone maana Fir'auna, maana yimɓe muɗum. Saare Fir'auna wi maana ene wara mo. On sa kanko Musa o ñaagima Allah. Yo Allah dannu e bone maana oɗo gorko. Allah jaabi maana du'a makko. Allah fasiri maana ya. Bi ibadi, jaara e jeyaɓe Bani Israila. Leylan maana jamma. Sey ha jamma o maana jengi. Yaltu jaltiɗa maana yimɓe ma. Innakum, no onon so tawi on jeehi noon. Muttaba'una, onon payi maana abbeɗe. Te so tawi maana on gabbama, onon payi maana hefteɗe. Sara maana fongo maayo. Tigi maana on kefta on sara maana maayo. Naam. Ittu maana sawru ma ndu. Naam. Piya e dow maana ndiyam he. Sa fi maana e dow ndiyam he. Naam. Ma waɗ heen maana laabi maana 12. Ya on saha maana taccon. Tigi. E tawi maana on tacci noon. Naam. Watrukil bahra, ɗaccu maayo ngo. Naam. Aɗa hawan maana ngo yaada. Tigi. Woto wi aɗa itta maana sawru ma. Aɗa fiya e dow maayo he, mbele maayo ngo ene rennda. Naam. Ɓe mbaasa maana taccude. Naam. Alaa, son ɗacci, so tawi maana on tacci. Accir noon maana maayo ngo. Tigi. Innahum, ayna kamɓe, jundun, maana ko ɓe konu. Naam. Mughraquna, jogorɓe maana yooleede. Tigi. Ni wono sa kanko Muusa yehi haa jamma maana jenngi. O yaltini maana yimɓe makko. Naam. Ko ɓe 600 neɗɗo kanko Muusa yimɓe makko. Naam. Keewi de. 600 maana 1000 neɗɗo. Naam. Ni woni ko ɗum woni ko goongɗini maana annabi Muusa. Naam. Firawna renndini maana laamorgo muɗum. Firawna maana ene joginoo. Naam. Maana ken wona 12000 maana wuro. Naam. Kala heen maana wuro maana o capital. Naam. Sen mbaɗi misal tan hannde e nder Sénégal, so wiyaama 600 1000 neɗɗo. Naam. Ene wayno timmaani hay 1 million neɗɗo ni. Tigi. Timmaani 1 million maana neɗɗo. Naam. Kanko maana Firawna, o jeyi ko million ŋaaji keewɗo to bannge yimɓe. Naam. Ni woni o renndini maana kunuuji makko. Kanko maana Firawna, naam, o renndini million ŋaaji yimɓe pour maana abbaade Muusa yimɓe muɗum. Naam. E on saha ɓe ngabbi Muusa yimɓe muɗum. Naam. Ɓe ngari maana haa fanngo maayo. Naam. Saha maana puɗal naange. Iyo. E on saha yimɓe Muusa ɓe cowni yimɓe maana Firawna. Naam. Ɓe mbiyani Muusa, "Inna la mudrakuna." Naam. Enen de maana en keftaama, Firawna maana ari. Naam. Ene wonde e yimɓe muɗum. Tigi. E on saha Muusa wiini ɓe, "Kalla, alaa. Naam. Woto kule, enen kefte de. Naam. Sabu inna ma'i rabbi, min de mboɗo wonde e joomam. Naam. Sayahdini, ma Allah fewnam, naam, fewde e laawol maana dalal." Tigi. E on saha Allah yamiri ɗum kanko Muusa, yo ittu maana sawru ndu, naam, o fiya e dow maana maayo he. Iyo. O ƴetti maana sawru ndu, o fiya maana dow maayo. Naam. Maayo ngo sehi, waɗi laabi maana 12. Naam. Ni wono tacci kanko yimɓe makko, kanko maana Muusa. Naam. Hay gooto e maɓɓe maana yoolaani. Tigi. Wona mawɗo, wona cukalel. Naam. Aɓe ngondi e jawɗeele maɓɓe. Hay heen huunde maana yoolaani. Tigi. Ni wono saha nde ɓe tacci maana Firawna ari. Naam. Ene wonde yimɓe muɗum. Konuuji ɗi maana ɓenni, kanko Firawna, kanko sakkiri maana naatde. Naam. Kanko sakkiri naatde, kanko Firawna. Amo wonde maana puccu makko. Naam. Nden maana kanko Firawna, yimɓe fof maana naati haa heddi kanko e seeɗa e reenooɓe makko. Naam. E on saha o jeerti naatde, o jeerti, naam, naatde maana e maayo he. Tigi. E on saha Allah neli maana Jibril. Naam. Ene waɗɗi maana puccu maana njarlu. Kanko maana Firawna waɗɗino puccu maana ndimaangu. Naam. Maana Jibril maana are makko. Ene waɗɗi puccu maana njarlu. Naam. Heenni yeeso maana puccu makko. Ni woni ndimaangu makko maana bikiri. Naam. Teeɗi maana rewe njarlu ngu. Tigi. Jibril maana naati haa hakkunde maana maayo. Naam. On saha puccu Firawna maana abbe makko. Ɓurti maana Firawna doole abbe maana puccu maana Jibril. Naam. O naati haa e hakkunde maayo he. Naam. Allah wi ndiyam ɗam maana yo renndu. Tigi. E on saha ndiyam ɗam maana renndi. Naam. E on saha ɓe njooɗi ɗo yoolotooɗo kanko maana Firawna. O wi maana amo goongɗina Allah. Naam. O wi, "La ilaha illa allazi amana bihi banu Israila. Naam. Wa ana minal muslimina." Naam. O wi, "Deweteeɗo alaa so wonaa on Allah. Naam. Mo gooŋɗin ɗum bani Israila." Naam. Surtout kanko haa jooni o gooŋɗinaani. Haa jooni o gooŋɗinaani. Deweteeɗo alaa so wonaa on Allah, mo gooŋɗin ɗum maana bani Israila en. Naam. Ɗon saha Jibril addi maana ɓakkere, maana sappire, maana hunuko he. Naam. Jibril yo deƴƴu. Naam. Nokki lonngeɗo maana ɓakkere waɗe hunuko makko. Naam. Ni woni maana o yooli, Jibril maana weeni mo. Naam. Al-aana wa qad asayta. Tigi. Ko jooni mbiyata maana aɗa jaɓa Allah. Naam. Aan de ka goofannooɗo Allah. Naam. Wa kunta, a laatinooma, minal mufsidiina, koye bonnannooɓe jeyaɗaa. Tigi. Fal yawma, hannde noon, sabu maana konngol ma ngol mbiɗa. Naam. La ilaha illa allazi amana bihi banu Israila. Sabu maana ngol ɗon konngol. Naam. Ma min ndanndu maana ɓanndu ma ndu. Naam. Liɗɗi mbaasi ñaamde ɓanndu ma. Naam. Min njaltina maana ɓanndu ma e ndiyam he. Tigi. Taw aɗa woni maana maayde aan Firawna. Naam. Ni wono yoola kanko Firawna o maayi. Allah waɗi maana bempeƴƴe. Naam. Njaltini maana ɓanndu ndu, haa ngaddi ɗum maana e fonngo maayo. Naam. Won yimɓe jogaade sikki sakko o maayi walla o maayaani. Tigi. Nde won noon neɗɗo maana mawɗo, so tawi tan maana maayi, naam, so yimɓe njiyaani maana gooski makko walla njiyaani ɓanndu makko, naam, ene mbaawi jogaade heen sikkeeji, naam, mbele o maayi walla o maayaani. Tigi. Kono no mbaaɗen ni haa jooni, enen Fuutankooɓe, eɗen mbiya haa jooni, naam, won wiyooɓe haa jooni Seyku Umar maayaani. Naam. Nde won noon maana a faami gooski makko maana yiyaaka, qabri makko maana yiyaaka. Naam. Kono sikke alaa de maana kala neɗɗo, maana ko meeɗata maana kaaɗi e maayde, iyo, kala neɗɗo maana o jalto oɗo aduna. Naam. Ni woni kanko Firawna, nden maana o yoolaama, Allah yaltini maana ɓanndu ndu. Naam. Haa e fonngo maana maayo, yimɓe makko maana ngaren, yimɓe maana heddinooɓe. Naam. Yimɓe mana fa Musa ɓe, ko ɓen mana gittimo ɗon, yimɓe mana Musa ɓe, ko ɓen gittimo mana e fongo maayo. Tigi. Aɓe ganda gongel e gonga Firawna di mana maayi. Naam. Aɓe ganda kadi mana wona Allah. Naam. Yon sa Allah min danda ɓandu ma ndu kadi, ndu wona mana bonuru. Tigi. Ha wona mana hawnine wonandema. Naam. Ha wona hawnine mana wonandema. Naam. An mana Musa yimɓe ma. Naam. Ha wona hawnine wonande on. Tigi. Wona kadi mana hawnine. Naam. Leƴƴi mana gaɗoji mana caggal moɗon. Naam. Ha darnge mana daro. Tigi. Allah ne hedda mana ɓandu makko. Naam. Kanko mana Firawna. Naam. Ha o zaman mo gonɗen hande. Ɓandu Firawna mana ne heddi. Naam. Junubu ba. Voilà. Kono Égypte o. O saha mo gonɗen hande, hande, hande kam hay sinno a yahani mana Égypte. Naam. Hay sinno naatɗa mana koye internet. Naam. Sa tapi bangge Firawna hamin jalti.